chers téléspectateurs SM5 TV on calminama goto no yettode mum hande noon ko alkames jeeɗiɗi lewru tatɓiru e 2024 hande hen ɗo e cité Douane wuro ceerno Bamba noon ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko naalangue tigui rigui mo ganduɗa hoore ma ombo hoɗo ombo yima ombo fiya mbaɗo koye fof te hande kala han cohlu hoddo e nder Sénégal mbeɗa sikki sa yiidani e ceerno ene mbawi daña hoddu kono a dañata hoddu Bamba tigui ɗum noon mbiyen mbaɗɗum siiba Sénégal yo ha diaspora he yo kala neɗɗo wawi won tan mbi o wimami ɗum noon ceerno a salminama. Alhamdulillah rabbil alamina e juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jooɗima jonde hanki jonde hande jonde jangde jonga abadan daiman sooma mbiɗa jodde miñam sehelam joguiɗo fullo jogui fayida mi ampi jodde émission ngaji min émission fof mi peeni mi jooɗade ɓurdimi par ce que min jeeyi aɗa arde télévision mbami wi SM5 TV jalo yaaru yeeso joguiɗa fullo noon joguiɗa fayida sa soodi kam ɗum weeɓat seydi ba ceerno Samba a ƴeewi mawɗo ay poɗɗo ar fulɓi noon ko soyneteno ko ferteno so tawa minen ni seke dara dañama ɗon yimɓe mbimami noon alhamdulillahi rabbil alamina bisimillah machallah ceerno ɗon mbiyanmi caggal calminɗa yimɓeɓe holmo woni ceerno tigi ceerno Bamba holmo woni so wiyani kaman ceerno ko ni wayi hono mbaɗatami misal ceerno homo woni ceerno ko Bamba yummo e bamum jaami ko Jolof mbiɗa jibina nokku bite beeli hen nden mi daara Jolof Allah muttino nalankegal arommaɓe Jolof ɓe piyata buubaji par ce que aɗa fiyanti so jooɗi hoɗone Allah noon muttiɓe nalankegal gondi ɓe Biram Ndiaye en gondi ɓe Dem Beref en gondi ɓe Abdouba en ko hande noon garmi Dakar nanɓe seɓɓe he wonde woni ceerno Bamba noon mi jaani kadi toto gummimi par ce que kakanaɓe aɓe huuɗo hoɗanma on woni ceerno Bamba on ɗo Samba Kola Ba machallah ceerno min beltima beeli hel ko e Jolof kono minen danaka min mami tan min tawma ɗum e daara kono wonko min gardendoma iɗam ko ganduɗa hoore ma ndenne vraiment ka e sar gonɗa hen woni Bouba Allah waɗi a ɓoy min jiyaɗa guitare a ɓoy kadi noon garɗa e hoddu ko ɗon noon kampuɗa jooɗiɗa e sa waɗa expliqué manam Bouba Ba e guitare hoddu ndu mbaɗna amen comparaison hoɓo hen hoɗum hen ɓuuri won hande instrument yimɓe ɓuuri sohlu e takmo ko Bouba Ba jahaɗa guitare ɓoy garɗa e hoddu mi fiyano Bouba mi fiyano Abdouba mimi ceerno acca Bouba o wona fiide guitare wimi bak Bouba Assane Thiam nawi Massamba Dio opino baba ma tawi noon mawnam ndemuta yo Allah yafo ɗum wonno France ko waɗno guitare gonɓe fiide guitare tan fa Allah barkini goni ko seeɗ noon mbimine tawi komi neɗɗo hoddu mbiɗa pertu hoddu kanko concentré hodde e ɗumadde mi hodde he sike machallah Bouba ɓe yen succès guitare o ɓe yen succès hoddume machallah ɓe yen succès inchallah machallah yalla femboɗi machallah carrière ma daara won komin mbaɗno e remarque seeɗa oɗon jogino tour wonɗano jeeri goƴeɗen so Hamad Sang en Oggo Mamoudou Allah yafo ɗum Amady Ndom en Soumboulel en ɓen fof Allah waɗi ɓe gimmima ɗo hen heewa ɗum ko est ce que aɗa artande on ɗon troupe hoɗo mbaɗɗon ɗo créé e hono jahaytan ɗon par ce que minen min jahadinen moon souvent mi jahaden warko en daara en mais
nden tawi min pahamani ko heewi kono mbiɗa andi ene welata ɗum hono mbaɗa ɗon ha mbaɗɗo réalisé on ɗon tour e tour on hono mo wattini wiyaade ganjol amin kom desawo tan ɗami resi tour ƴewno kuro woni Bassirou Hamad Sanga yeru ndi ko wi ɗum gonton ko jabbaji kay teeri buje ɗi ñodde ɗum nellen maaro minen jeeri kay men ganjol ɗum weli ɗum yooɗi minoddi hoggo ma boum minoddi dele minoddi siide mbeyi mbaɗi groupe weli no feewi min peera yeddodir min goni hen mbaɗi succé no feewi noon ko tan ni jambaƴi liggaɓe min ceerti ɗum o tasi sinon min amin tasani tawne kala hen mayɗa par ce que basirde mum min mbaɗa communiqué jeeri min mbaɗa communiqué délai min mbaɗa communiqué ha siide min mbaɗa communiqué machallah en tout cas ko fedde yewtunode dal machallah kono jeeri boyil aɗum ɗum mo wawno yim wolof wawno yim pulaar wawno yim français vraiment ko fedde dañnode fayida dañnode dawde fatay ka joni noon minen min gañani ƴewon kadi beele on mbawa kadi fedde kadi par ce que jeeri homo ɗo haa ɗo Bassirou homo ɗo donc Sidi Mbaye homo ɗo Gaye homo ɗo mi sikku tan ha joni ɗum yawtani kono hen eɓe beeli noon kono so ɗon yawti jinmi ko kalanami culture pulaar hoɗum woni culture pulaar ko pulaar sa wi anani pulaar ko ɗum woni pulaar woni tawi pullo mamijo gaynaka naye baali so tawi pullo mami bambaka mami lampo ko Hammad ila Samba ila Demba ila lampo dekka pullo Samba Bamba Demba jiidiyuma jiidi baaba seeɗi ɗumen tan ko meccal ngal fa joni noon ene continue pullo fof gaɗa galle mum ma waɗatmo jawdi ma rokkuma naggi tamo jogui tama rokkuma kadi fodde eyi comme dine garɗa ɗo eɗen jiiɗi baaba on miñam jonɗami ɗum saɗani hasim jogino ɓe jaahi mi accani fatma on ɗon pour wadde bamba pula koko ɓooyi e cosan o tawɗen ɗum ko hen wurɗen hay so areno pulla ma attani omo jogui hokkumani boom so yeehi jetta ɗum par ce que bambaɗo ko waaba omo wawi bambaɗo te bamba kam nafta pullo ɗañde bamba tan wawi dañ ara pullo so wonde jom suudu mon e ladde ko jogui leeso woto wi bambaɗo adela ɗo ɗum ɗo lesdi wonde ndimankagal woni pullo ɓey ko kono kosan ɓirɗam kala ko ali jeyaka hen yani pullo fenata pullo dogota pullo hulata so yi pulago joni mi jasɗini seeɗa boom seɓɓe naareɓe seeraɓe e jasdiri nder men ɗum addi kala gaɗa pullo dogma tan tawata komo jogui kalirawo séeréer wona mais pullo kadi mo pullo baba pullo kasi joga kay hunde dogota e ɗo men garɗon ha en joguino mawɓe ko yaharina Demba Diouf Bale Samba awdi en soɗe jimmi mbaɗen Maboud awdi en ko yimayta en Amadou Samba en ɓen est ce que nino ɓe mbawno idan e nder pulaɓe est ce que génération joni ko noon ɓay sabu ɓen ko joguinoɓe dignité wawnoɓe hot mbawi askin mbawi fi te ɓe joguino kersa ɓe joguino dignité est ce que o dignité mo woodi ha joni walla est ce que dignité o koɓe yaaɓe nawren mo gasi par ce que fodde gasi goto yagal gasi nden kala pullo hoɗi yitan wonde bambaɗo ñantata pullo e yaani sa ati liftum si bambaɗo ari ala ɗon Demba yahata ko bambaɗo ara si bambaɗo wi salamu aleykum wiyeɗe bisimilla mum si ngaari warama wiyeɗe kosgal kiishi joni noon wonda pulla ma kewaɗa
okko jabbam ujunere okko ba 1000 francs wonda pour le moment fota ya fodde nodda janana accuma aɗon jooɗi par ce que mi tawi minen enen fof ala minen ɗa wona kolla minen ɗa sambo kola wawo jimde donc natti jooɗi nden bambaɗo pullo fottanno ala fof waɗata pullo ñawa asko o wiɓo miɗo ɗum cuɗiran wadno ɗum natti jooɗi machallah bon eɗon ma en gar saabu joni kadi ko mbaɗi ko concerné woni kala gimmiɗo hoɗo kala gimmiɗo hoɗo ɗum hoɗo homo foti hoɗo réellement homo woni poɗɗo jogo hoɗo tan hoɗo bambal ala metal gol ngal sono ali tan wambaɓe ñañanna sunu ko ɗuɗɗi ñaño nako i to ɗum ari hammad ila sambe ila dembe ila dem jogunde nagi nge ɓe gayno fande nge barkini hammad woni afa si ayni aynata hammad woni labbo eyi nden labbo ala nden puɗo ala nden bambal ala hammad sey jogna ko inspiration leɗɗe ay ɗo ɗo sabbundu colel oɗo fuuno ɗon hammadi waɗi inspiré wu ko sehilaɗo eyi nden ɓe kamsitono andi seɗɗe ko tokkusi ngaran ɓe wonno won hunde celal hammad si arti nagge harata ko ɗum tan wonɗo kam aynani nawɗo samba si yahi ayna so jemma waɗi orna demba si yahi noon waɗa feewa no huɗum celal nden bambaɗo woda hen nden ko demba tan woodi fa gawal go wiɗo ɓan kam men ka ñeeño wona ñeeñ kom pullo ɗum mi ñaƴat ɗum tan sambe noon wimen ngare pecce nayyi ɗi oɗon gaynani nden hammadi no wi mi moɓɓide kam ladde nde siko noon wode kala kam kosam mbi an demba an noon ƴettuda e mam wi komin bambaɗo bamba on baaɓe ko babaɗo eyi babaɗo ɗum addi hammadi ila samba ila demba ila ƴettunagge mbiɗe pullo woni pullo men woni dima mumen kamin ndentinayi kamin ndentinayi eyi ɗum noon oɗon ɗo e SL5 TV cité assemblée galle ceerno bambaɗo vraiment min beltima fottudema no woodi solo par ce que hannde addi histoire te miɗen nana kadi gaaji belɗi somi jumani ko jaru ceerno e nder ɗum ñiɗomami namno ɗiɗi morsaji goni ɗi ganduɗa hoore wasa hoɗin kollo tan yama ɗi morse mana enen waɗi jaru en ne waɗi fantan en jeege kata jolof quoi homo tan morse mo ganduɗa hoore wasa hoɗnimo foti kollo tan kala wawi on ma ɗaƴi mum gemma ma sundu mum daro ha werto hen ngol woni ngol ɓuugol fantan e jaru fantan e jaru jaru on ɓellere huɗɗo jaru eyi ni tew tew ɗum woni tawa tew fayi ɓellere machallah woni jaru woni jaru to mbi noon yanmi man jaru ɗum anda gala amine gala andi ɗum jaru holtan dañi ɗum wiya o jaru hay ko jeeya huɗɗo gurda noon jeeyi jaru gasi ɗum fantan ɓe mbi jeege wala noon ɗo woni jaru woni fantan noon ɗum ɓellere huɗɗo jam tan a fat ɗo huɗo haaj joni noon
ɓadda hen noon ko soni mbaɗa hen wayno puy en ƴew puy ɗo ganda farir ko ɗata déjà so wiide mo jaa fulawɓe ɗo ko ñaami ñaahino ɗo wande affaire o arti faami de ɗoyem hoddu noon kan ñaaño ɗum ummi nda yen jabbaji ñaame ko fulɓe ganda bamba ɗo ko pullo machallah ceerno ko émission ɗum heewani jinnomi tan que sa wanni kam déjà décortiqué hoddu waɗi ɗum composé ha paara heedi ko bari animation hakkude jarum mbiɗa o e fantan gatinen ɗo émission o par ce que heedi ko nacci heew kono yimɓe ko kalanani ko e compose hoddu e hoɗo woni hoɗo humbo anam hoɗo cosan hoddu woni cosan hoddu eyi ko cosan hoddu woni huɗu ceeral ndema so aydiyino waɗi huɗu ceeral ngal ko ɓoyi seeɗa o seena horde waɗi hen liɗɗi cuccu woni ñaañuru ko ɓoyi seeɗa hoddu ari hoddu noon welani yurmini haylaal ngal laal eeyi wona laal golteeki lekki ki wuurino ki leppi ki jibina waɗi ɗowdi kono ko naki maayi ɗum nguru naggi ɗum ko buuji ɗum waɗate ɗum woni horde ɗum nguru mbeewa hay sengdi ko ɗum maayi ɗum waɗde hina laya wadde ganda darde hina woodi kala kawɗunaɗo huɗ natane ɗiƴi amma haysa lappama karala ɗum sapata ɗum noon hoddu ɗin noon joni ko on ngal pullo ɗen law sene yata pullo ma nawol kurkol taw ɗumgal ɓirdugal gasi bamba so yaha nawa hoddu woni ko on ngal pullo kala on ɗum Allah bolluma eyi ɗum noon fof ndenti fantan walla fof ndenti njaru so kala ɓurɗo gollude on jeeyi kam jeeyi machallah wallahi ɗum noon min fof mo waɗa cette animation hakkude jaro fantan ari hakkille mo ko weltinde kol sabu émission mama yaha Europe mama yaha Asie mama yaha nder Afrique fof mama yaha Amérique ɗum noon calmine hen ɗum ganduɗa ɗum min salmini ɗe mbaɗɗa parene émission o kono ma mbaɗɗa parene émission o ma ɗum nan émission so seydi pullo miijo ngaari aɗa timgoori kumba gaysi kumba jeegi kumba jud bala jarol fati ɗo man moole tan anduma jagol majjore kanda fa jajan jayi moise amad ido ali amad ido adama moƴƴi amad ido man moole miijo noon aljuma ousmane noon lagoral ɓoysir kum ɓoy tan ceɓe cokko ndenan jaaliga e jaaliga ma kam ma miijo sayade julde ñaan tan nuri mamadou diam e dere jawan ko fayda o kaɗ ne wiiɗa ousmane moussa sadio sangourani wonko pulla kaaliɗo moƴƴo samba janna kadi simitu jana moƴƴo moƴƴo am pullo mo dowata pullo mo fulata daawi samba jurwani ɗon ko bawɗum aliou demmour lella fulɓe moƴƴuɓe am nabo omi somin jogi gorko jawanno ɓe ousmane yara ko mali daña on so waɗi émission il faut sifsa ɗum aɗa so aɗa saasi yimɓe ko daali
fata ladi aɗa saji juuɗe moore sa jammi sam bubukar simmini aadi ñata diwre kan aɓa jaajani jaayi e ɓuri waɗi fari kumboye mandi ko debbo jengel mo jengani sambi kola ɓen de o jooɗi ɓen hakkillam yañi siwaat émission il faut mi siftor ɗumen jareye ka ɗum salmi no feewi kam ne vraiment ɗi weltonoma noon ma ñaago allah ñal yo waɗanmo jaam ɗi tawno aɗa haali du'a jinnaɓe seydi ma jaam tan dañata an mbani toujours min woni bambaɗo min welti noon ɓi kawam biyeteɗo Soule Abdoul Samba Kange wonko ɓinguel Salah Abdoul Samba Kange woni najayaji makko ɓinguel ka woni bandam magat Abdoul Samba Kange wali Abdoul Samba Kange koyli Abdoul Samba Kange ma kumba Abdoul Samba Kange walla kumba Samboy daɓel wata Samboy joƴel jubayr woy wala wona noon eno fulɓam sidi ba jaru saram jubbal dem baara biram yayo ali kawelimi kumona welimi hayo ni weltide noon mawnam abdoubade siram kala ko waɗa huɗɗo Dakar manno tam mbiya mi jarani no ɗo Amadou Thiamba walla jimi bayde hawde e caggi tan ɗo dimmi wimi ar galle garmi galle noon cikku ko watko attani ɗigi yo ogam soodi 3 métre 3 pièces basin jeesdawim ceerno Bamba ɗum ɗo andi misère walla kittani waɗe kawelimi Samba Kola na welimi hayo iba juurde way salmina jeeri Samba awdi jama Samba awdi tara Samba awdi sabu gise mi salmini on on fof no jinmi ko lokol Samba Kola ndu aw cuulel belgel jiit aɗa nden mbile artiste haymi hay goto yawake no Seydi Ba ɗamin bamban ma noon mi lewol kittani ɗum kam ceerno a ɓooyi ɗum lay te vraiment o émission kadi nde mbimami nde mbiɗa soodi émission o mbiɗami ko kala cuuɗiɗa noon ɓedete te kat dimanche kalno ɗen haɓɓo noddumangue nde mbiɗami ar te mbiɗa andi haɗa waɗi sursade trop ɗum noon fof waɗɗum seeɗa yimɓeɓe mbiya ɗumen ko ceerno de min kam mbiɗa andi kala ko wawi jaggu a aduna somi soodi maccuɗo ɗum noon ene wawi taw ko Allah waɗi ɗum tan wona bo moƴƴata wona bo mbaɗanmani kono ko Allah waɗi ɗum tan waɗi eɗen nandi ɗum ko Allah ɗum noon yo Allah yoɓmi hen moƴƴore e ɗo ɗo guinɗo Abou Djouba aussi minen mbiyen dañi yéene wadde mo émission Abou Djouba ɗum noon de hanki winoɗo ɗo ɓinguel min sen ndeyde ceerno mami waɗɓiru waɗ feere ha jiyodire Abou Djouba saabu kamne
ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko sénégalais kono ko naala ganduɗa hoorema aussi ko international il faut cohli ɗum télé mum so ɗum sohli kadi pour wadde mum émission ɗum noon kam ko juuɗe ma boppan ɗum mbiɗen joɗɗi joni dal min jooɗoto par ce que aɓa jowa goto min ɓeeri yiitu daade of nden sikku ko onon garɗo émission donc ngel ɓe min jiitida hen kono ɗiɗo suivre noon ɗo suivre que naalanke mawɓe ganduɗa hoorema kam mbiɗen cuuɗi jooɗo ɗum mbaɗa mon hen mbaɗde mum kono dal mi andi émission o kam mbo weeli ha payi yimɓe tan que min ha andi fan tan que ɓoggalam gonka min fantan tan seeɗa après udda on émission o ha gongo sabu mi andi temps o mbo heewani trop te fof mi sohli machallah merci mbara ñala jam pullo giɗel samba ali guerraje ɗe ɗum dawdo awde ngone moyɗi jaaje ɗo ki mayɗi janiru mbara ñala jam pullam ɗo di bila sag jaddel tan jagɗo samba wawi ñabo juma takka mo wala hawa may mum no gori ciloy sagel addi feere kono so aɗa mboy bojel seydi ba min calmini Khady Bina min calmini kadi Jof kanko jogi caméra ji e lumiére o kanko woni caggal mo waɗa ko ganduɗa hoorema aussi liggéey bat professionnel donc mbaynoɗa tan ha ɗum ɗo machallah en tout cas min beltanimama alors komo juurde balɗe tan point sa juuti balɗe tan ma fof adi en gandi ɗum machallah Samba Kola Ba émission aɗa gasde beltima no feewi Seydi Ba dañago Allah tan émission yomɓe yahru yeesa ɓoyi Dakaru mais machallah ga go to yawakimo taw ɗo gatanen Dakaru a ɗuwanama lati yumma fata baba fata kayra fata mamnimi a fuɗɗima am jalla yo ɗum a gasa dow jaam teno nde yurmede Allah weltima no fewi Seydi Ba en wasni buuta e keeɗi ustani amin merci wadde on ɗo émission mon émission ande sukkol sunu culture e mo ganduɗa hoorema kam woni ceerno Bamba e cité douane hande woni premier numéro noon woni jeudi 7 mars 2024 e cité douane ɗum noon en calminama on juurama ha ñande wonde inchallah merci beaucoup vraiment ciao ciao
Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SN5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle. La culture au diapason des 5 horizons.